kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cer ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma kape hokkata on série mon hoddiro neɗɗo yidde mum allah e hajande mum ala mo wawi dadde hoddiro Tagore, hodire makko dado tako. Ade, kukumparo jangumo. To kirmi joda do tan so mi wulama nyanden don jari tawita o wisti don ari o jodi min sax kum didduno do mais o ardi ko jam kedi moy mais mama ko wi ham ko wi ma ko jam ma wana jam de gilo haali dum no hande cikanum sakko finande mais après mijim no miccim no feewi mine hoore mi fuɗɗima jogaade heen to o wi mo sikki hoddiro keɓɗo ham o jungo adama yaltani komi gittunoɗo jettinoro nde kono mi ittu ɗum sabu mi yiɗano dañjude mo ko haydara ittu ɗum holɗum mi bonni reedu ɗum la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ay kumbis bonnude reede kan mami haalde ko ɗum hoosi kala yidde wonnode am faade ma a yiyani ko yidde mo ɓurni ɗum jiiruɗa ko defuɗo ɓe ganda bone en jiiɗa bone kadi so tawi neɗɗo andino ko woni bonnude reedu wallay agino waɗata e tawno neɗɗo toni mo waɗa ɗum haydara wallahi goo a toni innocent mo ganduɗa tinani marani te andan so tawi jibinanomo holko nafanno aduna o wiyani jaleɗa komi ɓiññu mi ɓiññi yaltiñiñi de yaltini de ko soro Macky Sall mi hinnitiri de soro président Macky Sall mi hinnitiri de so tawi ka bobo yaade min ma andu ko mi mawɗo yaade tigi mboɗomi ɗo min mawɗo natta ham sa tukule aɗon kaɗo mami do yaltugalla te a parti aujourd'hui koyngal ma o duɗi ɗo ɗum yaltu e suudu mbeɗa wiya kono mine ma weɓata wallahi ma taw min ɓuura wawde mandil tawi ka mandilo min ko ndiyam ɓalla jam ɗam ɗo jaram ha paɗa mi wiya zendek mbo ɗuɓɓay dow ma an ma anda wawa taw koyngal ma dokko ɗo e nder galle he te so wimo noon tan jaɓ min dal simi faami Amadou Moussa et Fatima, c'est impossible. C'est impossible. C'est l'amour impossible. Voilà. Donc, en famille de mon frère. Alors, nous battons. Bonne rédaction. Ok, à tout à l'heure. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Adiara. Ok.
Dum nouvelle burata dum welde. Il est temps nak mi wada engagé Fatima. Mi wada engagé au combat. Alhamdulillah. Hodiro Allah, hodiro. Oui, entrez. La belle Fatima. Khalifa. Fatima Mbamba. Ça va, Sylvie? Ça va? Day campagne. Mais yow ni ma de. Yow ni ma Wala vraiment. min buri. Vraiment mi beldi ma vraiment. Mais pawngal ngal e yow di hedde. Accu toñaage. Non, bindi yow ni ma andi handi. Ka bindi e nder bindi. Ndeysan. C'est pour cela que ça wayri do tan bindi yonete vraiment. Mais j'espère que asamori moja. Non, mi samori. Alhamdulillah. Ko dum mi ñagotono chaque jour ko dum mi torotono Allah. Sinon Ça va? vraiment mi weltima. Décision mo jettuɗa o arde liggade parce que probléme ma e Amadou Moussa fotare wonde probléme quoi en cas debbo jontaɗo ndaruno yowdirdani gorko fotalema añde mi andari Amadou Moussa so humu ou bien ko feetu mais di probléme ni wonu caggal vraiment Mi nani ko mbiɗa ko Ali a jarama. Merci. Hande mi yii no darduɗami ni. Aɗa noddami téléphone sahaji fof aɗa ƴeewa no mbaddumi e ɓanndu. Aɗa waɗami conseil de bon conseil. Ɗum fof mi yii ɗum. Te miɗo wima hen a jarama no fewi par ce que mi yii darde ma no fewi. non ɗum wona hunde par ce que an miɗo yima tan mi horsinima en plus ka bandam debbo sa heeɓi probléme forcément mi foti mo wadde soutenir en tout cas miɗo ɗo sa yiɗimo yidda wadde confier probléme ma en tout cas mi daro ɗum ko feewi vraiment pour walla ma quoi vraiment qu'est ce que t'en dis waɗama éviter resto waɗa décompressé Resto? Sona mi ƴeewa somi waɗi disponible tan. De toute façon min noddan ɗum min waɗan programme Eyyi d'accord ala base. Inchallah. Mais en tout cas hede yodi e pawngal rewɓe Accu toñaage way. Ok, mi yaha mi waɗa continuer liggey am. D'accord a jarama. Ok, Fatima. Ok, à tout à l'heure. Merci. Merci. Hodiro Allah dadota ko ne doyde mum Allah e hajande mum e joni engam giɗɗan kono min ke joni kam ko mataw ko jomiraɗo subhanahu wa taala o kalanta kadi min ke wona min mbawɗa yafnade jafnima ko Allah par ce que aɗa andi kam ɗum ɗon kam ko mbaɗɗa ko haram ko ɗon tan hani ka barɗo hoore aɗa andi kam min mi yaada hayma ɗum kadi min mine hani won ɗiɗon needi Allah wujita gore hodira makko dadota ko Accanno kam mi wuuro gurnam goddam par ce que wa artudemi ha paɗe aɗa waɗami souffrir. Min sa yejjiti to ndewduɗen ɗo min meeɗa yejjitde to ndewduɗen Moussa. virgule e ko gurɗen mi meeɗa yejjide virgule e ko gurɗen mi yejjita somi yejjiri virgule Agnal yoɓali dimminna ko bis mais mi wawa mi rukki Accam Moussa. ne doyde mum Allah
holko jari ɗum ɗo fof e yidde. Musa mi hollimo nderam, mi hollimo boolam. Mi yiɗimo yidde nde meeɗa yidde hay goto. Mi rewemo ko haa o sikki maaro komi ɓocconde walla komi kangaɗo e makko. Yonti noon hankadi mi hippa on page mi wuuro nguurɗam goɗɗam, sabu worɓe na mbayni leydi ko wona Musa tan. Min hande kala ɗo darimi somi wi gorko ko sappo garata, holko tagi ndewmi e Musa rek comme si ko kanko goto woni gorko e aduna he. Tanam wiyanno so neɗɗo hollima ne añma hollu ɗum an ɓuri ɗum anji. mi pare Musa ha laaɓi, hakkundami Musa hankadi waɗi fe. Anare nangi wulde de. Ayide Sawa? mi kam nangi joni watti ɗum ɗo kandi mi wowri ɗum. Sawa Bismillah. ba Sawa. sawa ni am nande ɗum waɗe si beltiɗe hande de Wona ɗum sax de. Hayda. susuma min sax aɗan ñanden woni ko kalduɗen ka Adama mi yima ha galle makko ha suudu mo aɗen ko bannoɗam ɗo ha maro sikkanno ko ɗum addi ham to joni noon jettiɓe tan kanko fof welti o sikka hankkandi ko wino ham ñanden o ko miiciri en gandum taw anda min nde gummuɗum taw kanko wummani te yitaram nde to waɗi visé o e Adama to woni toni woɗɗodiri amin kaldini tan joni mbiyamo an Adama hakkude ma e Salija ko woni ɗo sa yino guiddiri ni mima kulli mbimi ko woni a fiyat tan walla o kam ala o jooɗi a ɓooyi o miijo jomi Adama tan o giddi Ha? mbimi amini hawni koye Curki jam. mbimi haala Saladia e Mariam tan guidda wayno comme no jano nanda wiire bambaji wiire manditta koy kam haydara ma wiyam mi mokke moy ñande noon haade mi haalino o mbimami kala ko jiɗɗa andude ya oppu ɗum e junggam hen min lijjitat ɗum ko min jaari jaay o baylo boɗeejo ma yim fof jii min lijjita ko jimmi lijjita mon fawa e dow mi fawma ɗum e dow tabal te mi waɗat ɗum inchallah Mbiɗa ɗo ko Adama waɗi ɗum. billami Min Adama ko bettuɗo kam. Adama to kownomomi ɗo. Adama confiance mo joguinomi e makko mbiɗa wawi wiide sah hoolare mo jogimi Ousmane nde ko nden hoolare mo jogimi Adama. Adama vraiment ɓe mbi neɗɗo ara jagga ɗum to ko gagnoma. miɗo siñamani taw gagnoma mais ɗum ɗo so tawi tan laaɓi a addini kam ko leydi a fayi table mi andi ko Adama min mbiɗa andi ko mbaɗen inchallah. Adama o yo ɓernde ma wayno ɓernde Yumon Sadio Mané maɗi ɓumde ha wona glace te mette ma min mami safarane ɗum min jaari haymo nanani dille mbaɗum nde min kumari mum ƴeew wayno affaire o andi ɗum ni oppu ɗum e juuɗam oppu juuɗe min na wiite no halpulaar wirat ɗum ni tan oppir noon tan mami liƴƴi ɗum so Allah jaaɓi a joɗɗa boy anen min miɗi jooɗade hay mais kam franchement mi weltima a jarama no fewi mi yi tampere mo tamparayam nde ala probléme vraiment merci beaucoup. ok merci ok ciao salminima mo noon inchallah. Woni vrai vagabond. Mara ko Adama hanga hamon ha wada kam reedu maro hay so hokkama milliard Adama susa waddi ɗum mais kam mi halta par ce que jaari mi jogemo confiance modana koye bay on ñalowma panni. Oui. Bonjour, ça va? Ça va bien? Bien, merci. Celle. Bien.
hande noon komi beltiɗo no feewi mi sikam hoorema foti famde weltaram fatima ni ɓuuri aɗa pindi média ko enen jeeyi kadi ko enen goni hen et puis voilà so goto manki hen tan musat ko jaaɗa ko yomi haaranma ɗo gueɗel gotel min liggaki no men jiɗiri Amadou ça va toon mi arti gasi jarani haala ka non ça va jarani haala mais fatima accu fanmi jokkide ko jimmi haalde ko fatima rettikki bandira Assalamualaikum. Waalaikumsalam Jari. Asma. Sawar Sil. Pada tambah. Modum ni. Modum Sama. Tardi de. Awara comprendre. Nun Sénégalais jon bawa de respecter modum do gillani jodi mor Fatma. Ko do woni carte d'identité amen no wara commune comprendre. Ah onon dal onon don quoi. Ça va. Sinon ça va bien. Ah wayno Sénégal o fudim na démarrer. Ay. Imay sinon. Ça va. Naka journée o. Gorda. Alhamdulillah. Ay ya fam de. Non, ala problème, ala problème. Ala problème. Jari ardi ko isil goddo ni hido. En kam so yimbe jiidum sa. Ana mabbe jaahlu seer. Ana la fota yaltirta. Ay jam. Kon holko ci holko buri kam sohlul ko dum wadi mbamindani lese o ro ngarmi rek. Bismillah. Ousmane jinnum ko jawren. Adama. Mhm. Jimmi haalande mo do haala modum. Adam. Mhm. Mi Mariam ko woni reedu ko. Mittani na Adama. Mi anda sada andi walla anda. Adama mbiɗa? Adama sehil ma. Adama ara mi kam kom joɗo kom jahoram mi jotta. Kaltu jiida ha miɗem yirlo. Adama kaltu mbirtum e beddaji Dakar. Mbeɗa yiyamo te somi yimo mi yidan ɗum e yumma. Ya min. Yayma. Te Adam min jungo mo mi ittani hen ko Mariam woni reedu ko. Mi ittani Adama. Non Jari. Non kam vraiment mi waɗum nande Adama sehlam Adama ganduɗa minen pijji minen mawnidi ala to min jaadani Adama meilleur ami yam grossesse Mariama oɗo Adama ene jeeye hen weɓani nande hayso mi haalima a wawata gomri ɗum sax no ɗum kam affaire o welani sa wadde expliqué sax noppi keɗo ɗum ɗo esama pam sax no ɗum waɗum jabde wawa wonde Adama wawa waddemi ɗum non Adama susa waddemi ɗum ko goɗɗo kay Adama yumma mi ittani ɓe hende en plus mbiɗa ko Adama e nena min Adama e yumma tata sali min mi hulani dande mo hulani ɗeɗɗere won ko mi wi noon te sa yi mi wi noon ha ko leeri guittumi ɗum Adama ka joguiɗo hen preuve an preuve leeri nañi Adama ne gonɗa France est ce que Adama meeɗi haalandema e ko meram sowi ko non o meeɗa ha ala te mbiɗa ko sehilma kon sehilaɓe on ɓuuri sehilaɓe son kon funeɓe kala ko muusma hade mon yettade kanko fonno muuse wona eyyi kono meeɗa widemi noon min meeɗa widema noon est ce que meeɗi tinde Adama yi ha galle Mariama en o itto reedu ndu eyyi min piron o haalanma ɗum yimɓe Adama yaha galle Mariama en pour wiide Mariama e bonnu reedu ndu non Jari an dal Adama ne huusi wadde ɗum aɗa min ko muuseme mon onon jaguiri kam jaari joom ka te mi haala noon kala ko mbawmi haalde ñallat tan kono walta ladde Adama yaha to Mariama wiide ɗum yo bonnu reedu Adama sehlam min aɗa mi haalima jaɓani ma jaɓ te ma artem saabu kala mo mbawnomi haalde hayso ko ƴetti kam walla yendem ala fof wiyatama kono so yeehi hami yeehi en andi ko kalmi ko gonga te ko mbimam ɗo o Ousmane wattu en hakkille ma noddam noon tawa mi woɗɗi saabu aɗa andi ko kalamam ɗo ko vérité mawɗo wadde ko gonga e ma min kam min Adama gila gartumi dal mi faman ɗum quoi Adama ne change quoi somi haalnimo haala Mariam tan yayam
nana añi mariam ha ko ɗon wawi hadde itti cukalel Mauritanie pour tan minimum of mariam non wonko woni ɗon quoi il faut que j'aille jusqu'au bout ɗum ɗo mi wawa oppirde ɗum noon tan weɓat quoi et en plus c'est louche quoi laaɓani ko heddi hen ko mami daro hen hami anda hol baɗɗo mariam reedu mais an boy min on ko uddi haqqillam o seeɗa quoi ko wayno bon cikkuɗa min d'après min e mariama to min dewdi ɗo probléme aji gariri ni réaction manam no mbaɗirmi réagir e makko ni mi haaldara e makko so noddi kam mi ƴettata an dal cikkuɗa ɗum noon ne feewi dal est ce que c'est normal cikkuɗa frère an mi sikkunde ko ɗum ɗo joɗiɗen ɗo goɗɗum joɗirnoɗen ɗo henne mais ko ɗiɗo haalullaji gaddata mana ana yejjiti en jewtidino hen man mami invité galle tande gartuɗa nde en kalino e ka ɗon vraiment min ko haalam hanki ka ha joni ko ɗon mbaɗmi maintenir e oɗon ka ha joni mboɗomi ɗon ko mbinumami hanki o ɗum woni ko mbiyatmami hande d'accord bon min kam affaire o ne jeuni kam parfois mboɗo miijo ouais mais c'est normal parce que ayi to kebduɗon ɗo ala fof hakkude mon hay goto meeɗano miijade ene yaara no yaari ni voilà c'est normal ko ɗum mais won namdal gongal jinnumami namdade par ce que aussi cikkuɗa an so neɗɗo wawi yaade neɗɗo koriɗo manam aɗa wiya ɗum yo bonnu reedu mum holnden fandare oɗon neɗɗo fota jogade hen ngara e neɗɗo koriɗo mbiya ɗum yo bonnu reedu mum taw ko cowiɗo ko woni boy kadi oh non oh c'est pas grave mais ɗum ɗon aussi mon frère Ousmane ça dépend e situation jomum no wayi quoi et puis ça d'ailleurs an à cause de Mariam adanma haalaji walla non wona à cause de Mariam maɗo ara haqqilla men ni rek ɗum tagui namdi mami mais bon Mariama tagani kam haalde sincèrement mi namdini rek pour andude voilà yiyande ma quoi en tout cas de toutes les façons ça dépend et situation no wayi gravité o to tolni mais bon Mariam kam noon so tawi kam le cas de Mariam eɗen gandi déjà inde makko boni e leegal ngal hankkadini yimɓe fof mbattimo cocorgal ko bonanno boni ko waɗɗo hene ko hunde ganduɗa vraiment ko hunde no tubaɓe nodir c'est irréparable vraiment donc so tawi noon ko Mariam moom ganda ko ɗum woni ko kewi ko ɗum woni actualité o moƴƴi na noon jiruɗa min kam aɗani cuwe mo meeɗami ko mbinumami hanki ko ɗum tagui kala ko jaahi kam ko an kalantumi quoi c'est normal min poɗɗa yewtidde c'est bon wala problème joni won sihilam goto jinnomi yiide ɗo quoi par ce que guila ñen hen mboɗo noddamo mboɗo wiyamo mami rew toon mais bon aɗa wona woɗɗani non woɗɗani jehen garten law quoi parce que on a des choses à faire à la maison quoi e moƴƴi a invite kam quoi ouais frère Entrez. Kape hokkanno on série mon hoddiro
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma